olpilateɗo lefollamu dawi eliman fincu an pilateɗo an pilowo eliman fincu annon ibenan biran ɗum dem anon biran dem an woni eliman fincu ilman Sinthiou Babli ko kawam kanko e nenam jiidima e baba nenam hokki tan o ƴetti ko neɗɗo moƴƴo noon kadi ɓuuɓɗo jamiyamo mo hono mum wodani saabu kanko foof e ƴettuɗo oɗo ñalawma payaɗo so Allah jaaɓi aduna fof ne weltanimo kala kalaɗo mbiyaɗo Babli ene jukkene haala e Babli kadi o dañi veto goto kanko e oɗo jamanu hande mo gonɗen rendinde aduna o foof settanomo wonde ko moƴƴo ɗum ko baba fof settanimo wona min tan kadi yimɓe fof eɗen gandi ko kalami ɗo mbaya international maɓe gandu ko kalmi ko gonga saabu kala mbiyaɗo Babli ene jokkini haala e muɗum kadi ko moƴƴo ko jurumdero en nandiral mabɓe hanki mawɓe noon mbanno ko ɓurɗo duuɓi heewi lamade kono hande nattiɗo on wonti kala cuuɗi ko ɗiɗi waɗi ko cuuɗi ɗiɗi hande ko suudu mabɓe ndu yonta donc mawni ko noon suuɓimo kanko waɗimo wona duuɓi saabu keccuɗomo waɗimo ala place muɗum ko saabu netade makko e moƴƴere makko e nandirdeɓe e mabɓe kamɓe ko duuɓi 5 jomum laamoto so gayni ruttina e bandu men kañum ko jiiɗa ko so tawi timmi duuɓi 5 so tawi kadi wonmo jolani wala gonɗo candidat e mbawi subtade mo gonta en autre candidat kadi encore minen kam min mbasiyota nan ko gueɗel gotel ko yo Allah hokkumo ardade bandike on ɗo peewal e nundal e gardigo moƴƴo saabu kanko ko moƴƴo kadi ko nehiɗo kadi ko jiɗɗo bandike en kadi emin tinnamo kanko hoore makko yo Allah hokkumo no rondori ngal ɗo dongal ngal bandike en donimo ngal o rotoro alhamdulillahi rabbil alamina ɗum tan komin ñagontomo Allah ɗum tan woni komin ñagotomo Allah kadi ko moƴƴo ko newiɗo ko netiɗo kadi mawni ken fof min mawni ken tout itti kadi teddugal ngal totti kadi yo Allah hokkumo rotora ɗum e dow jaam e cellal ɗum tan woni komin ñagoromo ko ɗo min jiya e babaɓe kono min kori ko Nouakchott ko délégation Nouakchott ummi Nouakchott ari notade e laamu ngal he nde wonno ko moƴƴo ko neɗɗo ko timmuɗo ko jiɗɗo yimɓe ko neɗɗo kadi mo ala mawmaw ko neɗɗo deeƴƴo ɓuuɓɗo mbeelu kanko e jeewo makko noon e saɗa Babli Maymoun aɗa andi so galle moƴƴi tan ko jeewo minen komin fedde nde o yontimo fiilede mo wawno wiide min mamin nan tan min gara kono moni fof ko téléphone mum audio mum mboɗo fiile jiɗmi ko gara kadi ko ɗon tan teddugal haaɗi ko moƴƴo ko tedduɗo hay yano fedde rewre e worde Babli watta ɗum Allah e ndimagu muɗum e moƴƴere muɗum neɗɗo fof yiɗa haalde e muɗum kadi dillina ɓernde mum sa yi ko ari ɗo hanki ko ardu ko sababu ne fittanu makko e sababu ne fittanu galle o jeewo kadi ne Eliman Sinthiou ne daarede moni fof wiya e kaari wonata yimɓe ne mbaɗa deeduwa kono nde wiyano kanko waɗata hay goto lurdani hay goto wiyani ala won heccuɓema hay goto wiyani ala ko goɗɗo foti wonde yimɓeɓe fof dande ko wotere waɗi noon ko moƴƴere so neɗɗo moƴƴi so ƴetti hunde yimɓe fof jaadata mum kanko Babli gila ɗo ha Nouakchott e ɗo yimɓe fof jaadi koye makko gila yimɓe worɓeɓe ha e rewɓeɓe fof jaadi koye makko dande ko wotere ɗum noon addata ɗum ko moƴƴere kadi ɗum weeɓani kadi somin piilimo ɗo Eliman Sinthiou so tawi mandat o timmi kadi haɗa goɗɗo arde kadi so tawi goɗɗo dañani tan kadi kanko fiilete saabu mo yoni ɗum omo moti ɗum emin ñaago Allah noon sago giɗo e sago gañol rokkuma sago hoore makko emin ñaago Allah yalla rokku balɗe juutɗe e battere moƴƴe kadi arɓeɓe goto fof yo hotir no arduno ni moni fof yo hotir no arduno ni kadi ma hotir saabu moƴƴere makko e deyre makko. Assalamu aleykum salmini bandiraɓam fof jippiɓe ɗo ɓe arɓe ɗo ɓe garani ɓe fof mi salminiɓe mi juuriɓe kadi ko weltade tan e mabɓe machallah koɓe notiri piilungal babam ngal weltimi hen no fewi e jinnaɗam o machallah ko jinnaɗo moƴƴo ko babiraɗo moƴƴo babiraɗo korsinɗo ɓiɓɓe mum babiraɗo jiɗɗo ɓiɓɓe mumen
min ngala caɗele e makko ko neɗɗo deeƴo ala haala ala piripiri jiɗɗo ɓesgu muɗum kadi yiɗi ɓesgu mum fof yo won gotel machallah ko neɗɗo dariɗo ɓesgu muɗum e ko jiimi ko de machallah ko jiimi babam ko e hoddiɓe mumɓe e bandiraɓe mumɓe mi yiyani hen caɗele machallah dewol makko e gorol makko foof machallah o ala hen caɗele o ala hen probléme kamɓe fof eɓe jiiɗimo e korsimi kadi ko neɗɗo tinniɗo e famille o ko tinniɗo kadi e leñol ngol min nanmi ɗum nde machallah mi ko so wona weltare ne wonno guila min pamɗi emin nana lefol ngol kono Elimane Sinthiou ne wiya babam ene fiile ɗum tan min belti ha ɓurti ha to weltare haaɗi min belti hen kadi min jinno ɗum kadi par ce que hunde nde jeyɗa kadi tottede ɗum kadi mbaɗeɗa ɗum kadi ko hunde weltare mawde machallah ko ardinede weeɓani so neɗɗo ardinama tan foti ko tinnade yo Allah wallumo tan no rondiri ɗum kadi o rontoro ɗum dema e cellal kadi o tinno hen kadi machallah kadi min jogui hen yakare kadi machallah ko neɗɗo dariɗo min jogui hen yakare waɗata hen caɗele so Allah jaaɓi mo waw rontade ɗum e dow jaam e cellal basirtoɓe tan ko machallah neɗɗo kam sa yi a ardini neɗɗo kam hankkadi machallah ko tinnare hen tan kadi ko jogade sa yi neɗɗo kadi ardini tan ko jogade muɗum yakare kadi mi sikki tan yakare ɓe jogui e makko so Allah jaaɓi inchallah o bonata yakare o so Allah jaaɓi min jogui hen jorto moƴƴo so Allah jaaɓi mi salmini jippiɓe ɗo ɓe foof machallah arɓe ɓe garani foof mi salmini ɗum weltanimon. assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu caggal yettude Allah e julde en alaɗo sallllahu alayhi wa sallam yetti jihnaɓam ɓe kadi hande ñalawma momin jooɗi ɗo ko ñalawma weltare e jooɗade e galle Demba Birane Souleymany emin mbawi kadi haalde makko kadi ko gorko kadi moƴƴo julɗo jurum deero mo ñaaɗani ɗum kadi min gandi ɗum e makko ko moƴƴo ko jurum deero ñaaɗani ko gorko julɗo deeƴƴo hay saare galle mum andata kañum woni joom galle kadi min kaldo e ma omo jippima galle makko rahiyel miñam jippima ɗon miñamen ɓe fof jippima galle makko ko moƴƴo ko leeso tan yaɓɓenaɗo hay ko ñaaɗi ala e oɗo babali Demba Birane wallahi emin mbawi settade makko kanko kadi o waadi yimɓeɓe ko jaɓande yimɓeɓe omo deeƴi ko jurum deero yimɓeɓe fof ni cettanimo ɗum wona bandiko en tan leegal ngal ɗo ngal hoɗi ngal ha Nouakchott to ummi to ko Nouakchott wonno ko garɗo joni yimɓe fof ni cette makko omo wawi koddigal ko munƴo ko julɗo ko cakkotoɗo ko muddotoɗo omo rewa Allah mo jokka en ɗam ko yimɓeɓe ken cuɓimo mbaɗimo Elimane Sinthiou wona duuɓi sinno ko duuɓi omo jogui mawni ken ardiɓe mo kono ko ɓen fof hakke tan e teddugal makko e niwagu makko waɗimo ƴette yimɓe fof mbi yo babali yo woni Elimane Sinthiou ko ɗum waɗimo waɗe ɗum moƴƴere makko e ndimagu makko e deyre makko waɗimo suɓede hande o waɗa Elimane Sinthiou saabu ko moƴƴo ko jurum deero kadi sa ardima yimɓe kadi ardoto ɗumen tan saabu Allah gardoɗa ɗumen moƴƴere gardoɗa ɗumen kañumen cuɓima mbanma Elimane Sinthiou yimɓe kadi so ndendi kañumen fof gardini neɗɗo potani kadi rewde mum kadi na harɓita ɗum poti tan ko rewrude mumen jokkere ennam ndewre mumen saabu Allah ndewre mumen kañumen kadi cuɓimo gardinimo so cuɓima neɗɗo on gardini ɗum on jonete ɗum tan onon fof ndewat caggal Allah e nelaɗo e caggal muɗum ballon ɗum no jogori dongal ngal tottangal onon fof goto fof jagga hen banggue mum. en mbiya en puɗɗirin bisimillahi rahmani rahim yo Allah jokki alhamdoulillahi rabbil alamin e ñalawma o tan ko ñalawma weltare minen wi bandiraɓe fof jarama Allah jarama arɓe eɓe cuwa arɓe fof ɓe mbiyama bisimilla mabɓe e babaɓe o bisimilla mabɓe e galle o bisimilla mabɓe e programme o ko kamɓe jeeyi bandiraɓe ɓe jeeyi programme o mboɗo wawi settanademo ko julɗo kadi ko kellifaɗo kadi o toñata hay goto o yaha tan ko haaju makko woni ɗum kam kadi omo toppiti sukaɓe makko ɓiɓɓe makko guila e afo ha e foof omo toppiti sukaɓe makko kala ko jinnaɗo waɗanto ɓiɗɗo mum fof mo waɗan ɓiɓɓe ɓesgu makko fof ha timmi min ñagoto noon ko yo Allah yettin fandare nde wonanam kadi ɓuural e ɓamtare hoddiɓe kam machallah hakkude makko e hoddiɓe mabɓe kam o ala hay omo toppiri hoddiɓe makko kadi bandiraɓe makko foof omo toppiri dewol makko omo toppiri gorol makko kala mo namdiɗa wiyatma ko babli ko moƴƴo kadi o toñata hay goto konko o toñata kadi ko tranquille hoore makko kadi ko moƴƴo kadi ko mbawude leñol dewol makko noon foof e gorol makko minen amin duttaɓe teddugal kamɓene ɓe jaram Allah jaram konkone kadi yo Allah wallumo Allah timmina programme o duuɓi joyɗi Allah waɗa hen suturu e newwu e foof Allah jaram on jarama. kañum de bandiraɓe ko wiyete ko dalilu garlam ɗo ko sabu waɗi sababu eɗen mbiya lekki ngabbata lekki ha heeɓa lekki mais kono neɗɗo ene ngabba neɗɗo ha heeɓa neɗɗo
sababu mi ari Nouakchott mi Allah waɗi mbeɗa ando ha gandumi to woni jaaɓe hatiri ɗo nene Aissata Babli kam honmum waddani ko minen garata mbiya ɗum ɗo he safari lamɗam welani waɗani ni kono Babli ala ko wiyata kanko toujours kanko ko neɗɗo deƴƴo ko neɗɗo julɗo haaji makko kippi ala mo wiyata ala mo ñokata joni noon programme ɓooyi heɓnede Allah addeni ha feende mois de décembre 2025 eɗen naata 2026 woni ko janggo woni ñalawma pilugal o min gimmi ko Nouakchott ko ɗum addi kam ala to wonde to garata o wima ko ɗo poɗɗa hadde ko an tan andata hoore ma to poɗɗa hadde kannaɗon hoore ma kono ala kay to mbiyatama ha ɗo walla ko ɗo poɗɗa hadde kamɓe ko ni mbayi kanko Aissata Babli sukaɓe makko istira makko e tadira makko fof ko noon. assalamu aleykum kore jaam assalamu aleykum babal naɓe fof didorno min mbiyetemi ko Niang Ousmane gummimi ko Nouakchott e kadi mi haalat moon dembirano ko sehillam hanki taw hande arani ene heddi programme o 3 mois o noddimi téléphone o wimi Niang mbibinam o witinde ñalawma o ko ñalawma maɗa mbiɗa yiiɗi kawrita hen mbimi so Allah jaaɓi inchallahu mi ari e inɗamen minen foof mbeɗa ñagonomo Allah moƴƴere Allah hokkuma juude balɗe maɗede astugala e yajande mbeɗa salmini ses 2 épouses la première et la deuxième min beltima onon ɓeɗo kadi Allah hokkuma juude balɗe cellal astugala e yajende min beltanimamo yo jogoto jaam yo jogoto jaam dembiran avant tout d'abord ko mawɗo nehiɗo ko gorko moƴƴo o haaɓata o wona gorko kaɓowo ko gorko muñɗo mbaɗiyam fof wonata koye toñjam kono o jalat tan ko kalmi ko nan tan ko gorko nehiɗo woni kanko o ala probléme kanko jikku makko fof no moƴƴi ko on noon sans faute woni dembirano ko gorko moƴƴo woni kanko so koreji ma fof ndenti piilima yetti on Allah te amin mbiyamo tan yo muñ gardigal no muusi yo muñ o tinno yo moƴƴe koreji makko enen gandi kam ko totta ko inchallahu taala kono hannirta o jogorto ɗum eɗen ñagonomo Allah moƴƴere noon yo jogor ɗum jaam par ce que kanko joom needi kala ko joom needi jogui ko kañum jeeyi nehiɗo kala ko joguiɗa ko andi yeɓe nden a itti a totti neɗɗo jaggani ɗum wallu ɗum toppito ɗum somi tottima ɗo lefol ponmi ko lefol ngol komi jagga ɗum jaggol moƴƴol hakka min mbawma hokkude jaam. ko mbawmi hen setade mboɗo wawi hen setade no fewi saabu min ko bammakko nehimi kañum jangguinimi hakkilla hokkimi hakkille jangguinimi ligguey kala ko mbawmi e liggey aduna ko bammakko jangguinimi mboɗo andi e muɗum kanko bammakko babiraɗo o ko moƴƴo ko fusɗo reedu o yoolata haqqe hay goto o jaɓata hakke makko yoole Allah waɗi suko onenne ko yeehi ko minimum gondi ko Allah rokkunomi haqqille foof so ɓuurani ko bammakko rokkunomi ko mi hokkima ko ɓuuri ɗum alhamdoulillahi noon rabbil alamina Allah ha Allah addi oɗo ñalawma ari eɗen gari teddidirde wadde ruttodirde teddugal ngal duttetemo ngal goto e meɗen fof ne jogui hono ngal ɗum ɗon noon moƴƴi ko battodiren haqqillaji eko jeyɗen eko ndenduɗen moƴƴinen pewnen yo Allah fewnenen ko wona ɗum ko lefol ngol waɗi ko lefol aadi ko wanɓe goni sernaɓe jalawnaɓe goni firoɓe kamɓe goni fileteɓe no wano adana noɓe mbano ni eɓe jaggodiri eɓe korbodiri eɓe jurmodiri eɓe jokkodiri emin ñaago Allah kadi ɗum yo yaaru yeeso woto ko bonni ɗum. bandiraɓe mi salmini on mi juurima on ene wawno ni ko kalatmi ɗo ene ko won ɓurɓe mi andude ɗum no feewi kono noon ko seeɗa tan e koddigal e settade e enɗam fiilete ɗo henna ko Birane o yettere ko Deme ko lefol Elimane Sinthiou ko ɗum waɗete ɗo henna ko ardi fof no gonɗuɗen ɗo henna ko e mawniko jiknaɗo makko biyeteɗo Abdoullahi Elimane Ba kañum wonno mawɗo wuro ngo kamɓe jiidi yummo goto kadi kanko omo jeeya e neeɓe mo needi ndi noon kanko piileteɗo ko Elimane Sinthiou fiileteɗo en kono ene wayno kadi ko babaɓe wuro babaɓe e Elimane babaɓe o rendi kanko yummakko ko Elimane makko ɓi Elimane Demba mawni ko mawni ɗo en no mbiɗen Abdoulaye on kadi ko Elimane
woni galleji ɗiɗi ceertuɗi e nder babaɓe ɗum noon kanko ko éliman ene wawi wonde éliman babaɓe de banggue dewol kono wawi wonde ko éliman Sinthiou to banggue goɗɗo on o ardi ko leydi Waalo o ardi ko guese Demdembe Sinthiou naaɓe wonɓe e nder leydi Dialaw ɗum fof hande kanko woni mawɗo muɗum kanko piileteɗo o wona pour duuɓi wona pour ɗum ɗo en ko Allah ene waɗi hande yonti ko kanko yonti ɗum ɗo en ko ene wawi ni so tawi kam ene yahora so tawi Allah fewni rewni lawol ma ɓurɗo wonnoɗo sika nde waɗetno nde wona ni waɗirtno nden waɗetno tan ko ñalawma goto walla baktu goto fiile wiye kaari heddinama joni ko aduna fof arata ko aduna fof reddi noon tottuma tawata ene jogui yakare moƴƴere so bonani ɗo ma waɗ ɗum ko ɓuuri fewde. onon fof on calminama e kuuɓal hande ɗo min goni ɗo ko galle Birane Déme ɓurɗo andirede Babali min gari ɗo e piirugal makko Elimane Sinthiou komin guiƴiraɓe komin musidɓe komin sehilaɓe minen gondi ɗo e baaɓe ko neɗɗo moƴƴo julɗo ko adi ko fof ko seeɗa ko kanko jikku makko ko jikku moƴƴo ko jokko e ndam ko jokkodiraɗo kadi partout bang yo bang guila e guiƴiraɓe ha e bandiraɓe ha e sehilaɓe fof ko jokkodirɗo e mumen bon gueɗal limal ngal to banggue limal ngal to ba makko laamima anani ba makko goɗɗo ne wiye Idi laamima ba makko kadi goɗɗo ne wiye Moggo Haby laamima ba makko goɗɗo kadi ne wiye Harouna Haby laamima a faami kanko ne o ari joni o laamima min ñaagui Allah tan ko yo Allah waɗ moƴƴere yo Allah fewnu yo Allah fewnenen ko yo Allah ko Allah ardi ndewɗen hen kadi min jahori e moƴƴere makko ma Allah rewn ɗum lawol ma Allah rewn ɗum lawol ma Allah fewnu waalo ngo fewna fofof ɗum noon min ñaagui Allah tan ko yo Allah waɗen hen moƴƴere. sawaliye dokke maram sawali sawaliye dokke maram sawali bade wela ndo kon maram sawali sawaliye dokke maram sawali e ɗum noon ceerno Oumar Doro Koumé mi salmitimama salɗi gondude nede e neware min Mamadou Abdoul Elimane Ibra Amadou Salif Samba Dramane tawa ko noon woni indam inde kadi jatti kadi mo ganduɗa ko inde kadi mo beltotomi saaha foof askinde hooram ko ɗo e nder looti beelal jeeri taw ko jatti babam taw kadi ko ɗo woni ananide ɗo jibinami ɗo mbuuram dasa kawruɗen ɗo taw kawruɗen ɗo ene kadi koye événement mo paanɗen ɗo e janggo so Allah hawre welede Allah taw ko piilungal ngal kadi taw koye galle amen kadi fiilete donc ko koddam duufi e kosamam somi welama mi wooɓa somi welama mi julla fulɓe mbi ko soynatono so saami hoccete kadi woni dalilu garangal amen ɗo ummade amen Europe taw mboɗo arde cuddiɗam en wiye Ramatoulaye Mamadou Toulaye emin gardi ɗo e babaɓe looti beelal pour hawridde e piilungal mo ganduɗa ko piilungal cosaan taw ko piilungal ganni tawa kadi ko mawnam mo ganduɗa mo jiidumi tan baaba ene fiile ɗum en wiye Déme Birane Souleymane Amadou Salif Samba Dramane donc ko ɓi babam kadi ko neɗɗo kadi mo ganduɗa kanduɗo e laamu jodduɗo e laamu kadi mo laamu findini dow leeso no kewmi wiide ni ko kañum min cuuɓi kadi min kooli emin dokka ɗum ananide lefol taw ko Elimane Sinthiou lefol Elimane Sinthiou noon ko lefol ngol ganduɗa ko guila ananide dawa dawi emin tawiri ɗum taniraɓe amen ko konko fiilate ɗum so hawre welede Allah janggo ñande 1er janvier ɗo e nder looti beelal jeeri so hawre welede Allah lefol battinigol fiilede ɗo ko 88 wonno hay sinno nden mboɗo teskiro wona no feewi kono kadi mi tawtaraka kadi on ñalawma par ce que mi anda fof to ponnomi wonde hen quand même kono ɗum ko babam mo biyeteɗo Harouna Haby ko kañum wattindi fiilede ngol ɗon lefol joni noon yeehi ha ɗiɗo duuɓi cakkiriɗi yimɓeɓe kadi jiiɗi kadi rokkidde ɗum lefol ngol oɗo ceerno Babali walla mbiyamo Babali Aissata Maymouna walla mbiyamo Déme Birane Souleymane donc mi tawtarama konko kam momo ko so hawre welede Allah kadi momi tawtata ɗum ɓaadi ko janggo tan payen ɗen so Allah weeli Allah
donc mi meeɗa tawtorede keddiɗi ɗi kam kono o mo jiɗmi tawtorede ɗo mboɗo yiya quand même no ko so fasata ko so safi tan urat waadi fof dembiran ko neɗɗo jaam jaam ko neɗɗo mo ala fitina mi yettiranimo ɗum saabu wiide tan mboɗo yiɗi yettudemo ala ko jolfuɓe mbiyata ko bula ñëpp tufle gattoye so yimɓe fof tuutema leppa ko neɗɗo kadi mo ganduɗa kaara sir neɗɗo kadi e nder leñol amen ngol e ko wona leñol amen ngol fof teskiri ko neɗɗo jaam jaam mo yiiɗa firina kadi ko neɗɗo kadi garateɗo neɗɗo kadi teskiriɗo neɗɗo kadi tinɗo neɗɗo ñamanteɗo jaranteɗo mo ganduɗa kadi kala ko kewi so jaam mum so jamanum mum ene ara ene yiye hen donc dembiran kam min mboɗo wawi settanademo ɗum ɗon kadi ko toɗɗamo waɗa rokka lefol ngol ɗo ko lefol ngol ganduɗa ene hande makko ene fote makko ene yodde makko lefol ngol kañum joni min jiiɗi adorade ko wadde ɗum mi anda duuɓi cakkiriɗi ɗi gadiɗi ɗi holno wano kono joni kam mboɗo sikki ko duuɓi joyyi foof kentana muɗum ko duuɓi joyyi neɗɗo tan fiilete so gasni kadi goɗɗo kadi totte mboɗo sikki ko ɗum ɗon kadi ko ɗum kadi ɓe nandira e amen donc ko duuɓi joyyi tan so duuɓi joyyi ɗi timmi goto woto kadi tottaɗo lefol laamu ndu lefol Elimane Sinthiou so neɗɗo fiilama ɗum ene jogui rôle uji mawɗi ɗi foti joude e nder leñol Elimane ɓe o jiidi ɓe woni demdemɓe ɓe omo jogui hen rôle mo ganduɗa vraiment mawɗo mo ganduɗa mo foti ananide ɗowde o ɗowata konko wonata ananide le père spirituel walla kadi le père mo ganduɗa qui va œuvrer pour ananide l'ententement o yimɓe taw nandiral e deyre ko guila e kolaɗe muɗum e guila e ananide gonka yimɓeɓe e nder wuuro ngo e guila e ananide asli walla ko wayno jiidodiral ngal no yimɓeɓe poti wonirde kadi kala ko kewi kadi ko konko kadi heewi ananide noddude batuji en noddata ko kewi ananide e nder wuuro ngo kadi ko konko heewi tan ananide tintinde yimɓeɓe donc rôle muɗum ko rôle sous forme d'un roi qui ne dit pas son nom haala ka ni haali hoore muɗum saabu a namdima kam hol neɗɗankagal babali walla mbiyen dembiran Elimane mboɗo sikki ala ko mbawmi yumnudemo ko ganduɗa gaga konko ko jogaki ko fotanno yobnede ko fof walla kulhuli ɗi yimɓe jogotono ɗi fof ene gandi konko ananide so ardinama walla rokkama goɗɗo lefol ko wawdemo marde ɗum kadi ko wawdemo jogade ɗum donc so joguima ɗum mo won neɗɗo ñootowo mo won neɗɗo cañowo mo won neɗɗo kadi mo ganduɗa jaam jaam gaddanowo amen ananide e leñol amen ngol minen Elimane Sinthiou en ɓe hunde kadi ganduɗa ko wonata tan ko ɓeydare taw wona ustade donc on kadi ananide ɓaade ne jogui ngal ɗon pinal ene jogui on humpito mi sikkani so yimɓeɓe ne mbawa yomnudemo ɗum yomnate hunde ko neɗɗo mo ganduɗa tawa yimɓeɓe ne jogui mum kulhuli kono o min galana ɗum kulhuli ngal ɗo piilungal nandata e ɗum ɗon saabu ɗum ɗo ko hunde nde ganduɗa ko cosaan ko aada guila dawa dawi ɓuuri ananide 300 ans ko hunde nde ne woodi kadi ne waɗi juɓɓudi ndi kadi mboɗo andi yimɓeɓe fiiloɓeɓe e piilateɗo o foof ene gandi ɗum donc fiiloɓeɓe ene gandi hunde nde joguiri ananide jomum joɗoto hen ko duuɓi joyyi donc hay goto wawata jottade wayno pouvoir mo ganduɗa neɗɗo waɗi hen kuditani ɗum wawa wodde par ce que ɗo oɗo joɗoto duuɓi joyyi so gasni kadi totta goɗɗo ainsi de suite donc ɓeɗo yimɓe jogorɓe fiildemo ɓe mbawa wiide ene pero koyɗe ɗe walla ene jiiɗa ananide sodade walla ene jiiɗa jomum matene wawa hettude place muɗum ala a wawata ɗum ɗon saabu duuɓi muɗum joyyi ɗi timmuɗi ma timma tan so wona tan ananide hawre welede Allah tawa Allah waɗi kadi hajande muɗum kono noon mboɗo ɗamini kadi fiiloɓe ɓe e piiloteɗo ɓe foof ene pamodiri ene jaadi kadi ene nandiri ɗum ko welama waɗi kam gada beñe weltare mawde hawridema ɗo ene e nder nokku mamare nokku ɗo jeeyami ɗo Mbour Dassa ɗo innitirtomi ɗo askinirtomi kala wuuro ngu galle mo nanmi mboɗo andi ko jiidumi e jomumen sa tawi kam ɗo mboɗo welto hen saabu fulɓe ne mbiya e konngol mo yiyanaka hulantake en kawri e nokkuji kewɗi nokkuji ɗi ganduɗa taw koye nder Dakaru Kumbuyum men walla kawruɗen banggueji goɗɗi panguɗen Fuutaji goɗɗi ɗomi jeeyaka walla ɗomi wawa askitinede kono ɗo ko ɗo tan jeeymi ko ɗo tan faram woni ko ɗo tan woni fina tawam ɗo tan woni Mbour Dassa donc somi ari ɗo ene hannde kadi kawrumi kadi enene intronisation walla mbiyen piilungal mo ganduɗa kadi ko mawnam mo jiidumi ƴiiƴam jiidum kosam kadi o babali piilateɗo walla mbiyen dembiran ko dewol mum e gorol muɗum foof ene wawi wiide hoore muɗum laamɗo banggue dewol muɗum ko laamɗo ko tanum Elimane Malick en banggue gorol muɗum kadi ko tanira ɗum kadi Elimane Sinthiou ɗum waɗi on wiidemo wonde ko paaka ñaari boor omo taƴira banggue yo bang
piilateɗo hol piilateɗo lefol laamu dawi eliman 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 Sinthiou an piilateɗo an piilowo eliman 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 Sinthiou annon ibenan biran ɗum dem anon biran non biran ɗo dem an woni eliman eliman Sinthiou aɗa jewni jewo kolaɗo eliman Aissata Babali jewo kolaɗo aɗa jewni aɗa lembini mo hawrane pusugalle jeliya man hol piilateɗo lefol laamu dawi biran mo Souleymane Amadou Salif Samba Dramane taniragel jele tanum buubu njobo dem dele dem sawo dem buubu dem biran taniragel mum kadi Eliman Malik paka ñaari boor so teefo wayano no heñere ni jambere nelantake boɗo yima mawnirade lam hol piilateɗo hol piilateɗo hol piilowo ñande laamu dawi gila wuro Dialaw ha wan ha ɗo e loti beelal jeeri yirendo fof renti tawede belemma sukaɓe loti beelal jeeri wuro Ceerno Njaay hol piilateɗo hol piilateɗo biran mo Souleymane Ibrahima Amadou Salif Samba Dramane filate biran mo Aissata Maymuna taniragel mum jobo dem delede taniragel mum bubu dem sawade bubu dem mawnu mama dem Mamadou mo Abdoul Eliman Ibrahima Salif Amadou Salif Samba Dramane hol piilateɗo hol piilateɗo